mum kaari arta firta gila to fuɗɗode haa to wottode mum kaari arta firta gila to fuɗɗode haa to wottode elle wona kanko hawrano hanki o wi so en mbayi noon o winiraaɗo Allah wi so en mbayi noon to batunul ardi nder leydi hayrun min zahriha ɓuri dow leydi maayde ɓuri gurdam yo Allah noon won ballo nduɗo hendu yahooru o wi nduɗo hendu yahooru teskoɗen ɗum to Allah waɗi ɗum ɗo oɗo politique ɗi partiji wata teskoɗe ɗum to diine mon wata teskoɗe ɗum to neɗɗagu mon wata teskoɗe ɗum to enɗam mon enɗemeje moɗon teskoɗe ɗum ɗo Allah waɗi ɗum ɗo holto Allah waɗi ɗum ko yimɓe men sehilaaɓe men dartoɓe laamu enen en laamaki wona ha laamu ɗen ɓe mbi yo en balluɓe ɓe laamo en e tawi ko sehilma ko sehilma e base ala wallumo kono noon wotawi mo tawtanima fof jam ñallata walata an noon a anniyaki tawtoyde hay goto kaɓon o wine kadi kaɓon rewɓe mon kaɓa ɓiɓɓe moɗon kaɓa hay gaccodiron rewodirde jamaji o wi hay gaccodiron rewodirde e jamaji tettodiron gese kaɓon e boyli e robinaji cukolon mon pelmodira yo goɗɗo laamo tan teskoɗen ɗum ne kadi no moƴƴi yo goɗɗo laamo tan iko foti noon an kay wallumo tan wallumo sa walli saɗa walla mo ne jaɓan goɗɗo walla mo ne walla mo mum o haala mon yo won janodiral e gajate mamin pool on mamin gaño on minen mbawi on ala wona ha ñande hen no on gandu oɗon jala oɗon gajodira ha so ɗum yonti no Allah waɗi fof jiyon taw oɗon keddi e diine mon e endameje moɗon e neɗɗagu moɗon yettode woode ni Allah neɗɗo andata hoore mum neɗɗo kam andata hoore mum kono noon faande e sankatoyno yimmi ɗon fotano ni nde wonno joginoɓe haaju e wiiɓe ɗon fotano ni ɗum waɗi min ndenduɗen ɗo nde en fotani ni en jawanani Allah noon Allah walli Allah ɓeydi Allah rokki Allah moƴƴani Allah moƴƴini Allah fewnini en Allah jarama kono ha joni noon jettiren mone kadi ɓeydade jogade e ni haaju e ɓeydade sellidde ni e ɓeydade darananade ni e ɓeydade gasɗe e ni e ɓeydade andude ko ni woni ko jogiti hakkude men e Allah ko ni woni ko fewnata hakkude men e aduna ɓeydoɗen andude ɗum julɗo so tawi ala diine ala aduna julɗo to ala diine ala aduna julɗo wona kefeere woni kala no wawi dañirde aduna kala no oñiri hattamo dañde aduna malkisaɗo woni kala no wopiri Allah kala no oñiri hattamo dañde aduna kono wona julɗo malaɗo o kay so tawi tan o moƴƴinani diine makko o dañata aduna makko omo fada to lahara makko omo jarribe ga aduna ga o jarribere rasul o jarribore batal o jarribore wiyeede moƴƴina hakkunde men e makko caggal ɗum o moƴƴani enne kadi iwde makko tan faye meɗen hay so tawi enen en moƴƴinanimo ko iwata emen faye makko tawde noon ko noon joɓiren mo moƴƴinde ko iwata emen faye makko joɓen manam jettiren mone kadi moƴƴinde ko lamiri en yo en gollu ko
e moƴƴinde woppude ko yamiri en yo en goppu ko mbele eɗen kawra e makko eɗen kawridine e moƴƴere makko ndi eɗen paami ken haqqillaji mehi eɗen gandi eɗen paami luttine kay ken hakkillaji mehi aɗa andi nde giwata cuuɗi men ko jaloma tan goppuɗa a anda so wona remde gawri e hurnade gese e tawende waare leɗɗe gartira galle e bakke ɗum ganduɗa kono noon nde Allah suudma adduma ɗo nde Allah suudma adduma ɗo nde wonno Allah famɗinani en nde elno Allah famɗinani en nde Allah suudma adduma ɗo dartan to giwɗa dartan nde ladde no wayi dartan no toon wayi woɗɗodirde e oɗo nokku kono nde Allah suudma adduma ɗo teddinirma ittudema toon woppi toon giƴe en fof adduma ga ɓeydi teddungal udditi haqqille ma ha kala ko tuubak yi'atno anda an sa hollama ɗum ganda hen ko ɓuuri ko andata ko ma golla hen ko ɓuuri ko gollata ko taw a rewoyani hay nokku a andi ɗum kay ko ballal Allah a andi ɗum kay ko ballal Allah sa ƴeewi hande no goruɗen ɗo ni ɗe golle no gollirte ɗi otoji no mbayi eno mbayi wencodirde e ɗi pièce uji e ɗi ɓoggi ɗi filuji e ɗe jamɗe ɗe pièce uji ɗum ɗo joni mo jibinaka hen so wona joni tan adde andira ɗum no jibinaɓe hen ɓe gandiri ɗum ni ko ballal Allah eɗen poti famde ɗum ko ballal Allah ɗum noon Allah famɗinani en on ɗon haqqille noon kutoroɗen ɗum e andude ngal ɗon teddungal ina angal ɓuuri nde pirlitten ɗum e goopi Allah angal ɓuuri nde pirlitte ɗum e goopi Allah ɗi ganduɗen wonde ɗum ɗo ko goopi Allah eɗen ɓuuri ɗum haqqillaji men no ɓuuri ɗum ya andu regginde debbo janano mo hay hunde ala hakkude mon dagaki debbo karmuɗo ma degginaɗo wona aɗa suuɗi wona aɗa moggi wona aɗa sorni so wona aɗa sorta aɗa reggindire oɗo debbo aɗa faarimo e hakkude yimɓe aɗa faarimo foyer aɗa faarimo nder wuro aɗa waɗimo aɗa rewnimo o wona debbo ma yimɓe fof no ceedi a hawlani a hersani a dillani a dayani a ɗenƴaki hay hunde heɓanima aɗa jogodi e oɗo debbo hono oɗo sifa yimɓe fof no darma aɗa andi ɗum yerodirani e ko Allah waɗanma ko hay so tawi noon haqqille ma o gonga ɓoccitimama yaade fittanuma ha to woɗɗoy hankadi yonti o sa'a nde jiitata hoore ma pirtana ɗum Allah ɓeɗo rewɓe anduɓe wonde on ɓooyi ladde inay moɗon lebbi 11 jiyani koreji mumen so ñamde wonno on keyɗi so jaram wonno on ɗom ɗi ɓe gandi ɗum ɓe gandi kamɓe ko poɗɗon heydude ko poɗɗon ɗomdude ko eɓe jogui ɗum ɓe ɗacci ha hunde yaneji e juuɗe mon ɓe ndondi koɓe cikkata oɗon poti ɗomdude ɗum e koɓe cikkata oɗon poti heydude ɗum lebbi 11 ɓe ndono ɗum ɓe gadda ɗum e nder moɗon eɓe darta e ɗum halkude diine mon e halkude jawdi mon ɓeɗo ngara julɗo o tuusa to hakkude ma e Allah bismade ɗum e heddude majjum e nokku goto bismade ɗum e heddude mum e nokku goto e jabde yettodirde e ɗum e dow noon gandal yimɓe fof ko ɓuuri hulɓinade hen ko hay sinno ɗum ko cornagol kono ko e dow gandal yimɓe fof
ngannda noon hay soko bakkat ɓurɗo famdude o kala nde parnoriɗa ɗum wonti bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji bakkat ɓurɗo famdude o kala tan nde parnoriɗa ɗum wonti bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji fof saka noon bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji fof sa fatnorima ɗum oɗo foti wannude mo noon tan ko tawa haqqille o no mbiɗen ni haqqille gandannoɗo jiitannoɗo o fittandi ndu waɗɗinima ɗum doggi hen ɓoccitimama mo o anda ko gollata on tan foti gollude ɗum ɗum de kadi noon tan kadi wayi ko ɗum noon ciftinten ko ɗum woni jonde nde ko siftinde ɗum e hollude ɗum e haalde ɗum e weegnude ɗum e wirtude ɗum beele so tawi wonko yanno hen e ma piɗɗoɗa jeeya ko e ma beele oɗum saama eɗen gandi ina jeeya e dowuji mawɓe men e jinnaɓe men e seerabɓe men gooto e men ko oñi fof yettaki ɓernde nde ko fittano ndu tan e haqqille o kono ɓernde nde e nde andi ko woni ko moƴƴani ina andi o yiɗa mayde e ɗum ina andi ɗum fewani ko ɗum addantamo accude yimɓe moƴƴuɓe fof o doga ɓe nde omo andi o fewani mo ɗum yetti ɓernde mum o so woni ɗum andata wonde o fewani o sikkata o woni koye fewde e fewnude kono enen wona noon Allah walli ko ɗum waɗi nde neɗɗo fini fiɗɗade ɗum fof so fiɗɗima ɗum tan samata ha laaɓa en jarridima ɗum hayrama marate nde wonno mi tawi on segela miɗa nodda e ɗum mi tawi on Morovia miɗa nodda e ɗum mi tawi on Sierra Leone miɗa nodda e ɗum mi tawi on Congo miɗa nodda e ɗum mi tawi on Zaire miɗa nodda e ɗum mi tawi on Burundi miɗa nodda e ɗum mi tawi on Conakry miɗa nodda e ɗum kono kala ne jooɗinomi ɓurnoɓe oñaade ɓe so ɓe jooɗima ɓe jankima oñaare mabɓe ha gasi ɓe mbiya min goppi ko ɓen goni tijaniyankoɓe wirɗoɓe hande e Israël eɗen gandiri noon ɗum noon tinnoɗen ko hedde e men ina hedde ɗum ko yo fiɗɗo ha laaɓa nanga lawol Cheikhana Ahmad Tidiane waɗa ɗum sabunde mum wupporo ɗum ha laaɓa lotoro ɗum ha laaɓa yiggoro ɗum ha laaɓa sittandu makko laaɓa ruuhu makko laaɓa ɓandu makko juuɗe makko laaɓa bakkatuji o arta e julɓe o moƴƴa o moƴƴina julɗo so tawi woppi julde ko heddi ko fof ko heɓatamo e ko moƴƴani hankadi limetake nde wonno ɓandu so tawi hoore ittama hen ko heddi ko nafata ya andu nde ɗo julde ko kayre waɗi en julɓe so tawi en belsidima julde nde tan en belsidima koye men en belsidima diine men en belsidima adduna men en belsidima lahara meɗen dendagal jamiroje Allah ɗe fof Allah neldu ɗum nelaɗo Allah tan sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko asakal Allah neli Jibril tan yo nawanmo so tawi ko korka Allah neli Jibril yo nawanmo so tawi ko jihadi Allah de neli Jibril yo nawanmo hatta alqur'ana Allah neli Jibril yo nawanmo hatta jokkere enɗam Allah neli Jibril yo nawanmo wa amma julde nde o wi ko mi neldani ya noddanamo o ara ha ɗo Sayyidina Jibril yehi tawimo Makkatal Mukarrama wimo arno to joome ñande hen wona wahyu addanimo ari ko noddudemo yo ar o yaade makko Beytul Muqaddas o tawi o yamiri dendagal annabaɓe fof ujunnaji temedere e ujunnaji nogas e nayyi fof ina jaɓɓimo saabu omo fayi to jomiraɗo o jotodiri e mabɓe ɗon o julniɓe julde teddugal e julde kohowagal o julniɓe e yamirore Allah o wayni ɗon o fayi to Allah omo wonde Jibril o yettaki asamaw sowona asamaw o fof dilliji lawol gotol ina namno holi garɗo ɗo holi o so Jibril wi ko min Jibril ɓe mbiyamo holi mo ganduɗa
eɓe gandi Jibril na rewanno ɗon ñande fof ɓe mbiyatamo noon kono ngol ɗo laawol kala asama mo dari e damal muɗum so dilli ɓe mbiya holi an eɓe gandi wawa wonde so wona Jibril kono maɓe namnomo e ɗemgal makko o wiya ko min Jibril ɓe mbimo holi mo gonduɗa holi mo gonduɗa sinno ɓe gandano kay wonmo ardata ɓe namnotamo holmo gonduɗa on rewa ɗon ñande fof o wiyaɓe ko Muhammadu bnu Abdillahi gondumi ɓe mbiya awa bo'ita beele o nelama o wiyaɓe aha ɓe mbiya marhaban bihi annabaɓe tawaɓe ɗon ɓe mbiya marhaban bihi so baba wiya marhaban e ɓiɗɗo e ɓiɗɗo moƴƴo so tawi ko musidɗo wiya marhaban e musidɗo moƴƴo nani hen ko baba Ibrahima tan wiyata ko marhaba on tan wiyata marhaban e o ɓiɗɗo moƴƴo e kañum e baba Adama ko heddi ko fof ko marhaban e oɗo musidɗo moƴƴo ñande hen ɗum bismortomo malaikaji mawnina teddina hormina ha o yawta asama goɗɗo haɓe jetti sidratul muntaha sayyiduna Jibril darti wimo min ko ɗo kanni mi yawtata ɗo woppiɗimo e joomi ko Allah tabaraka wa ta'ala neli fii makko ardi e makko ha yettimo ha ɗo sifete e ɗo deƴƴete o sifi ko sifete ko o wi ko kaaba kawsayni ko deƴƴete ko o deƴƴi ɗum o wi aw adana o haaɗi ɗon walla ko ɓuri mallade kaaba kawsayni o deƴƴi ɗum hay goto e maɓɓe haaltani ngol ɗon mallagol no wayi hay goto ne kadi seedaki ɗum wona annabi ɓalliɗo wona nelaɗo ɓalliɗo wala malakun muqarrabu ko ɗon o wi fa awha ila abdihi ma awha ko ɗon o ƴetti julɗele 5 nde ɗo julde ne jogui ɗen o tottimo o itti o tottimo ko ɗum 5 julde o ustanimo ɗum ha wonti julde 5 julde hen fof ina woni dow muɗum jullere 9 fof baraji muɗum watta koye baraji julde nde wotere e lamderu sayyiduna Musa hono no habriri ɗum ko nde julde o artiri o watti en e juuɗe men ko nde julde o artiri o watti en e juuɗe men ko nde julde dey goto emen daroto wiya mi ala temps mi wawa tan mi ala temps no julmi ɗo ligotomi ɗo mi ala temps mi wawa woppude miɗa juuloya ko nde julde de goto emen jogoto jooɗodo hen ina ndaara ina yewta ina ndaara télévision ha nangue muti tawi o juulani takkusan ko nde julde de goto emen rondoto e keeci mum julde nde ne namnomo haqqe mum no ɓiɗɗo namnorto yummum muynude e endu mum ni ina wayana ɗum an deƴƴiɗa hen aɗa yiilo kuɓeje ha nangue muta mbiya koye nder beddaji pariñanomi mi wawa julde koye nde julde de woni ko gonata e nder suudu ma joni kam wona aɗa golla joni kam wona aɗa yiilo e nder beddaji saka daña haaju gantu ala ko nde julde de jooɗota e nder suudu ma julɓe ina noddina to jama to less ina mbiya Allahu akbar Allah ko mawɗo Allah ko mawɗo ashhadu an la ilaha illa Allah seedama wonde ala deweteɗo so wona Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah seedama wonde Allah neli ko nelaɗo mum o nde ɗo julde hayya ala salah ngare ha juulen hayya ala falah ngare ha malaɗen aɗa heeɗi ina wiya Allahu akbar julɓe ne mbirtoma naya hana tello an aɗa jooɗi aɗa huccite télévision aɗa wiya ɗo jooɗiɗa ɗo a ala temps yaade to julɓe juuloyto to a ala tan an koye télévision o ma aɗa jooɗi aɗa waɗa bolot e juuɗe ma aɗa waɗa carte aɗa jooɗi e siis ma aɗa jiine e tabal ma aɗa jogui comci tubak aɗa yeesa hoore ma no yeeso tubak aɗa ɓawli kurum noon a wontata tubak aɗa wiya wonde an ka tubak ɗo ko farayse ɗo ko tubak ɗo ko bar aɗa yimɓe mene birtoma na jaaha alimani hoore ma e julɓe wirtotoɓe may na yaha na juuloya ha ɓe juula ɓe kaljita ko ndeɗo julde dey ko ndeɗo julde de fonde ni to Allah ha Allah wi neldata ɗum o tottat ko jungo tottirta ko nde julde ɗe mbaɗɗen ni beele enen kam beele haqqillaji men ni no naniri ni beele ina haani nde ɗo julde nde hoyfine beele ina haani nde ɗo julde na fijire beele ina haani nde ɗo julde nde julde wiyata min mi ala tan wadde ɗum
ko sababu ne mayre tiine makko nde soppira sallallahu alaihi wasallam ko sababu ne mayre ñiire makko nde hela ko sababu nde mayre o yaari koyɗe makko ha badri omo lomtodira e marsad ibnu abi marsad e sidna aliyun o waɗɗo jippo oya waɗɗo jippo oya waɗɗo jippo ha o yeehi 200 kilométre e fayi ko sababu nde ɗo julde tan ko sababu nde ɗo julde de sahabaɓe nodda nooti Allah ƴefti petela silameji mumen e pucci mumen mbayni galleji ɗamtinaki artude e galleji mumen daysi sukaɓe mumen ka mbasi rewɓe mumen somi artani koye ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗani somi artani kay jaaha ɓe hen jaaha keddoyo toon ɓe hen jaaha arta ko sababu nde nde ɗo julde ko sababu nde nde julde onon ɗo ñanden tan cheikhuna cheikh oumar radiallahu taala anhu yeehi to hadara Allah e hadara nelaɗo sallah ai sallam itti ɗon tutiri nde ɗo julde addani babiraɓe mon taniraɓe mon wiiɓe ndiɗo tutiri ittumi ɗum koye lekki kiya ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam rokkano to banggue Allah tuti ɗum noddi sahabaɓe wiiɓe gadde ƴiƴameje men gadde ƴiƴameje mon jarniren lekki ki soki mawni ko teddugal mon aduna e lahara ɓe jaɓanimo ɗum ko tutiri kin lekki cheikh oumar addi noddi babiraɓe mon wiiɓe gadde ƴiƴameje mon jarniren kiɗo lekki no sahabaɓe soki mawni ki wiifni ko teddugal mon aduna e lahara ko kin lekki ɗe wiifni e dow men enen ɓiɓɓe kin lekki eɗen mbiya en ngala tan tottude ndeɗo julde yewon so tawi ɗum no hani ko siftinde on tan joɗɗiniɗo ko haaltande on ɗum tan joɗɗini men ɗo ko noddude on e faade fewtinde ɗum hankadi noddude en ɗo yo Allah noon won ballo anta so yimɓe mbirtoga alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗen ni jomum jooɗo tawa yimɓe mbirtomo jaaha njuuloyo garta tawa acci tawtamo toon omo andi ɗum ne kay omo tini ɗum nde on haali noon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o habri en e hadis makko o wi ndeɗo julde kala e mon goppuɗo ɗum ko keefeero wonti keefeero hay so tawi gila nde o jibina ha ñande hen omo juula o meeɗa woppude waktu ñalawma o gooto o salti julde ko keefeero ñande hen somo joguino dewgal goni hirtima sowna o tuub o rutti somayi ɗon e on sifa o lootetake o hasnetake o juuletake o duwantake o uddete tan wata o tampini yimɓe ɗum woni ko waɗɗi e on ɗon julɗo ñande hen tawde woppi julde omo siyottini ɗum hadisu sayidina jabir ibne abdillahi radiallahu taala anhu yaqul qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam inna bayna arrajuli walshirki walkufri tarka salati nelaɗo sa sallam wi hakkunde neɗɗo e keferagal e wonde musriku ko woppiri julde sa woppi tan gasi a woni kefer so tawi noon ko noon ndeɗo julde so tawi an kaɓi julɗo aɗa juula hande aɗa woppa janggo walla tawa ñalawma o ko subaka juulata hen subaka tan sa dañi walla a tawi yimɓe juula tan juula sa yiyani yimɓe juula a yejjiti hakkille ma ni waɗata hen tawi ka ɓi julɗo ka kellifaɗo saabu tan a ari farais eɗen ɓuuri ɗum saabu tan a ari farais eɗen ɓuuri ɗum pewtinen ndeɗo julde ko kayre waɗi en julɓe so tawi en goppi julde nde en nattat wonde julɓe ɓandu koye sa itti hen hoore ko heddi ko nafata ndeɗo julde kayre woni hoore dewe Allah ɗe fof sa nani julɗo yo jaɓyamirore Allah woppa kadi Allah wata wat ko boni ko julɗo o wiya wa amma mo suwa wonde julɗo o kay wiyete ko yo won julɗo taw haaletake haala bakkatuji mo juulata koye haalantake haala woppu sangara mo juulata koye haalantake haala woppu cerse mo juulata koye haalantake haala woppu lotori mo juulata haalantake haala woppu rewɓe jananɓe ala ko wiyete ko yo ar o wonna julɗo o noddete koye l'islam nde won haala sukaɓe men hewɓe ina mbaɗa noon ina beltini julde nde tawa limani wonde wonko mbaɗi ni
liwani wonde won ko mbaɗi ni ɗum addani ɓe wawde wadde gueɗe kewɗe tinoɗen moƴƴinen nde ɗo julde so tawi a juuli ɗum to suudu ma aɗa hoddi e jama no oɗo foyer ni foyer gonɗo leydi he foof hande Allah waɗi hen jama so wonɗo waɗɗo wodani ne no famdi no feewi tawde jomum en ɓe toppitaki kono ɗum ñagama to Allah rokki ñagama to tubakoɓe dokki heddi tan ko tinnare yimɓe malore mabɓe so tawi aɗa hoddi e jama aɗa hoɗi e foyer ka kodduɗo e jama nelaɗo Allah noon wi sallllahu alayhi wa sallam so neɗɗo hoddi e jama julde mum nde jaɓetake hay nokku so wona e nder jama he julde nde jaɓetake so wona e nder jama so wona taw ko gantu one wona gantu gantaɗo gantu hen so tawi o tawaka ɗum ko gantu so artiɗo heeɓi fo yo julno moƴƴi so yeehi jama ɓuuri moƴƴude so tawi omo tawa kono o donkuɗo so rafi cellal so mangu o ronkuyade o ronku darade o yaha ɗum ko gantu ɗum ɗo heeɓi fo yo juul julde makko selli so tawi omo tawa o ronkani yo tawat ko ɗaniɗo ko jaafaɗo ko ɓamtaɗo e mum kuɗol kono wona ɗankiniɗo noon ɗankiniɗo ko jooɗiɗo ha waktu yoni leloɗano ma nani noddinaɗo foodi mbajju mum lelto ma arti liggey ina ƴeewi montor mum ina andi heddi e fajiri tan ko mintaji 30 leloɗano wiya ko tampuɗo o ko ɗankiniɗo o ko goppuɗo waktu oɗo tawaka hen komo ɗoyngol feri ha waktu yoni yimɓe juuli goppimo ko oɗo woni so ummima ɗo heeɓi fo yo juul koye gantu ma omo tawa o ronkani o ɗanaki kono ko jejjiɗɗo Allah ina jaɓi gantu muɗum aɗa hedli ko a hejjiti ha yimɓe juuli ɗo keɓɗa fo juula walla ko jengitina e ɗum ko qisa e ɗum ko wayno neɗɗo dentuɗo mo sellani ina hula so yalti wata on hatujino walla ɗeɗɗo e kapte mum walla e ndiyam walla e yidde ndiyam haalajal tawa ɗum hen wiya yo renmo ɗon yo rentumo ɗon ma joguiɗo marchandise kewɗo o wawa taggude ɗum lawol gotol te so woppi ɗum o yeehi tilfo o wiye yo julɗo ma ko nandi hen kono wona joɗiɗo e heɓa télévision kay mana waɗa bolot ma ina yewta wiya won arɓe salminde mi dañ hoɓɓe won yimɓe gaari salminde mi onon fof kon julɓe on ñaata jama juulon ɗum ko yeeɓade waktu o ko juulde ɗum tawa Allah jaɓani ɗum ko heewinani juula ñalawma darga tawata hay julde wotere e nder ɗereji mabɓe waliyasu billahi holko waɗi noon o waɗirani no Allah wino yo waɗir mo waɗiri dewal Allah no wino no neɗɗo so mo waɗiri dewe Allah ɗe no yiɗi waɗirde ɗum no ɓernde makko e haqqille makko wi yo waɗir ni o woppino Allah yamiri yo waɗire ni on kanko yoɓata hoore makko sabu o waɗayno Allah yamiri noon ni ɗum waɗi telloɗen julde ni julɓe waktuji ma joyi so tawima e nder foyer he juul ar julde e julɓe ya andu sawa juuli suuduma a ala julde tawde ala gantu non nde nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam sa yi tampere nde waɗi yeehi haɗo ko julde nde weltinda ko kayre woppa juuloɓe ɓe Allah ina dandi ɓe gueɗe kewɗe juuloɓe ɓe Allah na dandi ɓe gueɗe kewɗe gueɗe pahosinde bonɗe ngari ɗe foof yanata koye goppo belsintoɗo julde wona tellotoɗo jamana juula tinnoɗen mbaɗiren julde nde no Allah yamiri yo waɗire ni so noddinama goppen ko mbaɗeten je hen jama so tawi a paye lelaɗe a hoolaki hoore ma ƴeew pinowo ina yaha jama mbiyamo sa finide findinam ko hoore ma mbaɗanta ala mo mbaɗanɗa hay goto ɓe tati kabri garwanije siftor ñande nde gonɗa e hakkude gurdam e mayde ƴefti koyɗe ma ƴefti juuɗe ma ƴefti reedu ma ari ha e becce ma heddi aɗa huccite koreji ma aɗa yaha
ada ya ada faita anda a andana ada faita anda a andana lutine kadi ala e mabbe bawdo hay hunde be fo be jimata e ma tan ala bawdo hay hunde e be nodduma ada wi hu khanata wiide hu khaaso tawi be dillini ma dilla hanatta wawde dillude kota e jome be ndondama be ngasa ngaska kambe fof be tinno be mbanma hen be gubbuma be jalta be jahalaabe mabbe ada hebi koyde mabbe na dutto ada hedi nofruma wondu lesnu no malaikaaji ceekirta leydi ina fayema tesko dum mbasa jabde funti ko yimbe puntan ma andu an yimbe mbanma tan ko cinéma ina yimbe mbanma tan ko cinéma hankadi sellu diw e din punti hankadi e pundam yimbe tan taro ma tan ina piya balabe ma tan ina miya ma ha ngari mawdi ngari calidi ada sikka dum ko mantore ada beydo jattinade ada beydo tidde ada beydo susde reedu ada beydo susde ko fewani sabu tan yeede makando sabu tan yeede makando sabu tan yeede makando